ñalantodi bandum ñan nogas ter lewru dujal woni mai hitan ujunnaji ɗi nogas e goho ceerno bocar alpha ba mo hoore fonde sankino ceerno bocar alpha ba mo hoore fonde o yi aduna hitan ujunere temed jeenayyi capan tati e joyyi to hoore fonde kono waɗa e kayitaji makko ñande goho lewru siilo woni janvier hitan ujunere temed jeenayyi capan tati e jeetati to hoore fonde baba makko ceerno mawɗo e nder yonta muɗum hono ceerno ahmadou bocar alpha ba nene makko lolliri ko ummu yente kono inde muɗum timmoni ko aminata ousmane kane jakoye kane hanɓe moodi nalla ceerno bocar alpha ba adi janggol ɓurani ko rim koye juuɗe ceerno moustapha almami moustapha ba o reni ɓurani noon tawi koye fannuji warche koye kaw makko hono ceerno mouhamadou binta kane mo guijilon o jokki fannuji ɓuranul karim goɗɗi e ceerno ahmadou mo galoya noon kadi e ceerno abdoulkadir ly mo galoya caggal ɗum o janggui fiqe he louga e ko nandi hen caggal ɗum noon ceerno bocar alpha ba yaɓani kayheydi to ceerno ahmadou nene ba o jokki ɗon fannuji goɗɗi nde ummiti kayheydi o faati ko hoore fonde o dari gam sembinde din l'islam to banggue jangde e needi noon kadi e lawol tijaniye tawi kadi o jaggi ɗum koye juuɗe ba makko on kadi waɗi muqaddam caggal ɗum o heeɓi seedanteje towɗe ko fewte lawol tijaniye waɓe no ceerno ahmadou boyinnaji noon kadi ceerno chérif mouhamadou alhabib ibnu sidi mouhammad tidiani noon kadi e chérif ahmad haydara mo cilon hono ɗen teddul kadi o heeɓi ɗum e khalifa galle cheikh oumar foutiyou tall e oɗon saaha hono ceerno ahmad mountaga cheikh oumar foutiyou tall ceerno bocar alpha ba andira ko yankinare e deejere e gandal e kaara siragal ko joom konngol o laati gandiraɗo moƴƴere e oɗon fannu guilande ba makko sanki hono ceerno ahmad bocar alpha ba o lomti kadi ba makko duuɓi capanɗe nayyi ceerno bocar alpha ba o wuri ko duuɓi capanɗe jeetati e jeegom sen pawimo noon e kayitaji makko mbiyen ko duuɓi capanɗe jeetati e tati ko sankino e hannde ko hitande